bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Piindi TV sukay mawɗo debbo e gorko salminama goto foof inde mum e tode muɗum hande noon Piindi TV wonɗo yaltiri on e ayawo heeso mo ganduɗa ko ayawo ngo weeɓano yiyade kono noon ko ayawo Ganni ko saabi ayawo Ganni ko mawɗo galle o yidde mum Pinal e yidde cosaan men yo ar en jetti bandiraɓe fof en jetti caméraman en ɓe ganduɗa filmoɓe ɓe en jetti filmoɓe ɓe en jetti haaloɓe fof kam fof e jarnimamaɓe en jii jewte batteɗe ɗo ɗe en jii théâtre o guilay série jeewo ha e galle Amadou kanƴe fof e kokere bébé Aïssa e émission ngaji dendagal waɗi ɗo jewte kono noon mawɗo galle o wi wonko heddi wimo ko heddi o wi ne jogui Pinal men fina tawa hanki ngal ganduɗa sofani no foti artirede o haali haala moolo o haali haala ñañoji o haali haala bayli o haali haala fof kala ko ganduɗa ko bidi kolngel en no foti artirede kono hande noon ko Daahaa Caam Pinal e Ganni nde ɗo yewta woni adide tawi ko Daahaa Caam ɗo wata yewta nde min mi duusat tan kono en ewnima dendagal fiyoɓe mawnuji kala piyowo mawɗo woni yo ar joom ñaño yo ar joom mbaggu yo ar joom baylol yo ar joom bidi kolngel yo ar jalten Pinal meɗen kanko kadi ñaanti o wi yo ñaanti ha wayno hankini sanga e jignaɓe men waɓe no Saydou Mar en yo Allah yomi ɗumen waɓe no Bocar Gaye en Kodde Gueye en Ali Hamadi Ali en Amadou Koli Sall Wulkoli Momad jaltaɓe en ɓe ganduɗa ko dande maayo soko mool ene jeeya e Pinal awoɓe o wi Allah e saago ɗum artere Daahaa ɗum noon haade Allah waɗi Allah hokkima ngal gandal kanko kadi ñaanti en o wi kala ko ene yonna ɗum o waɗa ɗum so Allah lamɗo jaaɓi hay san keɓanno mawɓe mbaɗanno hanke tuuba sollewol ma wonko waɗi hen so Allah lamɗo jaaɓi en jettimo e ñaantugol ngal en jetti noon Oumar Sewdu Mbow nanta Faris o kanko nelden sañjira nde ɗo yo en ballito aɗa andi awoɓe ina famɗi hen mo wan moolo ɗum noon min nene hayso mi wawa mi yetomi doucement mi noddi wawoɓe soɓe gawi mi tottitaɓe so Allah lamɗo jaaɓi Daahaa Caam bisimilla bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗo ngoodi ni jomiraɗo joom baɗe e bawɗo tabaraka taala towɗo tedduɗo o eɗen gandi hande ko ñalawma aset koye lewru juillet gonɗen ko ɗo puɗɗoɗen yewtere men Pinal e Ganni ballal Allah e ballal Daouda Moussa Dia Abuu Joob mi yima so kala ɗo ɓiɗɗo jibina yo wuur sa tawi gueɗe ɗiɗi pewje waɗi hen junngo ma sa tawi ɓiɗɗo ɗo jibina rokku sabunde comci ɗi guppire ɓandu ndu lootire sa tawi lekki ne aawe ros ndiyam so lekki mawni ha waɗi ñamanteri walla ɓuɓri hay goto anda naftortoɗo en mbimo Seydi Dia won banggue towɗo mo heeƴade leñol ngol yo Allah wurnu ko wona ɗum ko hande de eɗen puɗɗoro darol men biyetengol ko mahani hoore helata ɗum licence ɓuuri licence ko gorko pullo goto pullo e kili kalaji andude gudimaɗe hulɓina hulani ɓaga ɓeydi ballade kulal sugu be yugo be kulal dane mayo mbalu ñamata mbew hattanani ɗo noon ko sama antal buyagu ɓinguel baye buya dimo jeeya dimaɗo jeeya dimo rotta ɓitta jeeya so dimo ambi andi jotama jeeɗo ko jalal mangal jabbirgal mangal wakkatake dasatake wakkata taƴa balaɓe ronde serno hoore e dande anani daseta e codduli ena nangi moolo ene fiya sama antal biyawu ko Abuu Hafsat walla mbiyamo Abuu Sammba Joob ene hedda noon to banggue darol Daahaa Caam oɗen gandi Alaji Sammba Joob karalla Joob nande yeeso men ɗo ene wonde e Mansour Sow ko ɓe jogui karallagal ngal ha mbawon yiide min e Piindi TV beltoɗon Abuu Joob gorko pullo Allah rokkimo nayyi e beyi e baali geloɗi e pucci e gertode kala ko neɗɗo ne daña ɓaade ko jawdi Allah hokki gorko pullo o
Allah sakkimo ko ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo gorko naatini joljole dole ke turke fade marakis omo yare duuɓi nogas joyi kala ɗo waali o hirta ngaari o yeeya ngaari omo laatata inde mbaɗa andi kaw hadiya sangor so heeɗimo ɗo en dañi hen bellam ma mbaɗa andi alhaji ali wadde so heeɗimo ɗo en dañi hen bellam ma yimɓe ɓe mbatti wiidemo ngelɗo cukalel noon sene ƴoñño o yenchinano ndiɗo jawdi ha jinnaɓe ɓe so jeehi o daña ko wuuri caggal mabɓe hay goɗɗo konngol jinmi haalandema Joob Abuu Joob ko ɗo yalti paw nanata ko haajaka o nanata ko haajaka ɗo waali fof hirsa ngaari o yeeya ngaari o rewi wadde noon ha kocce ɗe keddima capantati babiraɗo o maayi yummiraɗo o maayi ko haalnanno ko yettima o leli jamma goto ha jamma o jengi koɗe ɗe ñaari ndogu ngu foyni horde londe ɗe lon takki booli koto leɗɗe ɓinguel bonna wo yewende o hejjite e daɗɗude makko omo waɗa science omo miijo ko haalnanno ko ari jinnaɓe maayi o heddatama kolce capantati nde ɓernde wimo yeey kolce capantati ɗe ɗannoɗa ƴeewoya jawdi aduna ka cukalel ɓernde wonde nde wimo ƴeew ngaari mbaɗa e nayyi ɗi paggoɗa nayyi nde ɓernde wi ƴeewo ceerno bawɗo ñawnuma ka dondiɗo kunnuɗo e guite ara maɗi law o jole e ngon miijo o felliti ƴeewoyde ceerno o fiɗi subaka salatu haydu minal nawmi gertogal jogui wi hol joom haaju o wi min o looti ha ɓandu ndu laaɓi o juuli waktu Allah o soggi kolce capantati ɗe mo ƴeewoya ceerno alhaji Abuu Joob omo waale ngo mo ñalla ngo mo waale ngo mo ñalla ngo haw are wuro woto o arde wuro ngo banggue funnague o tawi mawɗo goto ne mbaari e lekki ene jappi laafu muɗum ullude e guerto kon to sonne taari ɗum o suri kolce ɗe o wi babiraɗo assalamu aleykum wa aleykum assalam babiraɗo wi bisimilla ma koɗo Allah o wi addimi ɗo ko yiilade ceerno ñawdami komi dondiɗo kunude e guite Allah holli kam noon ko an woni ceernam mawɗo o wimo a tawaka mbaɗa safra a anda mbaɗa safra a anda komi ceerno hono cafrirtumami e hono ñawdirtumami o wi Allah holli kam ko an woni ceernam ɗo noon kala yeeɓi en ko Piindi TV ɗo mbawɗa wonde less asamane he foof andu ko ajengol ɗo darol teddugal Alhaji Daouda Moussa cewgel heeɓa ñalaɗe sa nani inde nde cikkam peesa temedere kilo taw wona doole nanimo sa nani Daouda Dia o heewi noppi ma cikka foti kono duɓɓini darde wona darde nanimo holko nanimo ko barke cippi e kosam mbeewa ko gonga cippi e kosam nagge ko gonga kono belɗam ko yumma muyniduma mi rewɓeɓe ndene muynide sukaɓe mon kosam biberon sirani ne wawi wonde kosam wandu ne wawi wonde kosam mbeewa nen gaddaɗo muynanimo kosam mana ɗum biberon mawɗo o wimo saɗa hooli Allah andi ko Allah tan wawi min mi wawa hay hunde o wi aha o dokka kam kolce ma capantati ɗe mi ñawnuma ñawdal tati wona aya wona pibol wona talkuru Allahu akbar mbiɗo gorko o wi mi jaaɓi o tottimo kolce sappo Abuu Joob ko ɗum woni Allahu akbar o tottimo kolce sappo mawɗo o wimo ya mbaɗa hokkuma ñawngal garanal oto jam fo sehil ma kalanɗoma nder mum e boowal mum oto jam fo ɗum waddirama kolce nogas o rokkimo kolce sappo goɗɗe omi rokkuma ñawdugal ɗiɗoɓal ngal o so ñamde defama deftama aɗa yiɗana aɗa heyɗani aɗa haare harani ñaam heddimo kolce sappo o tottimo kolce sappo cakkitiɗe ɗe mawɗo o wimo sa takkama ka waɗani Allah ne andi ka a waɗani nelawɗo ne andi a waɗani an hoore maɗa a waɗani oto hul ɗo noon ko nder leydi Sénégal e diaspora o kono e jejjita ɗon ceerno men sehil men musidɗo men on wiyete anani ceerno Abuu Sy
salmini mum jori momo Abuu Joob o dañi ñawdal tati wona piwol wona aaye wona talkuru wona condi oto jam fo sehil ma kalano mo nder mum e boowal mum sa a yiɗanama e ñamde ñaam sade heydi sa heydani sa takkama ka waɗani oto hul o ɓenni o nani labɗo goto nanɗo yesso ko bato bato bari fof ne bari so haali yeddetake omo wala e ngo mo ñalla e ngo yetti galle lamɗo o tawi lamɗo ɗen woni e jayirgol ne jaye wortolaɓe ne keewe galle he ɓe ko ɓoosoɓe ɓe ko wifoɓe ɓe ko defoɓe ɓe ko ciinoyoɓe o naati galle o ɓiɗɗo gorko o noon ko jontaɗo omo weli larde ko ñantiɗo omo heewi fayida ɗo feewi o yetti galle lamɗo o lamɗo assalamu aleykum lamɗo wimo waleykum assalam rahmatullah o min de komi jeeɗo Allah komi koɗo Allah garɗo e galle ma yidde baddema mbaɗa wurtano jinnaɓe en joguino jawdi ndi komin bondide junggam jinnaɓe noon ma yi hande komin ɓolo garmi ko baddema ndeysan lamɗo o daarimo yimo bisimilla ma e galle he ñanta e wortolaɓe ɓe ɓiɗɗo gorko woni e galle he lamɗo o noon jogui ko reɓe tato Abuu Joob seyɗade makko tarɓel makko ngel ko billal birama dina wona kana wona cadre pelem mo gen tubay towani yajani yerɓani sanglani urani ɗamma nawtan nene mum so ɓorima hawo laaɓi o jogui ko tawi mana coca cola so loori sokono jogui ko tawi guitare o yahata ko yaadu kankala walla jarlaɓe salaki gonɗum komi wawa guiri ɗe ɗe ñalte hoore nde ha laaɓi puyɗo neraɗo ma yama artema so yi ɗum sikata ko posa sakka juuɗe wiye joni sama taw ko noon Allah waɗiri ɗum o woni seyɗade lamɗo o woni e galle ha hunde juuti lamɗo o yiiɗimo yidde muɗum mi wima Abuu Joob so yimɓe tato jiiɗima heɓani gattani o fundete so lamɗo yiiɗima a hulaka lamɗo o funtete so galo yiiɗima a dañani galo o funtete so ceerno o yiiɗima mana dinno a daɗani ceerno o funtete lamɗo o yiiɗimo yidde muɗum e hoore mum o yiiɗi ɓiɗɗo gorko o wonnoɓe ɗo duuɓi nogas ɗiɓɓe fof o fayi ɗum e dow mabɓe o fayi ɗum e dow mabɓe somo ñaawa ko cukalel ngel addata pilaade werta wona e ɓoosde wifde so lamɗo woni ɗanno ɗaldamo suudu mum woru wordu ɗum heewi guite wortolaɓe ɓe kiram naati ɓerɗe bonɗe joli e kono ko ma hani hoore ko helta ɗum Allah Abuu Joob en ciftorat ɗo noon debbo jawanɗo jontaɗo jaɗɗo jamanu biyeteɗo Hadja Kadja Muudou ko ñano yetta o jeeya manade ko Agname Siwol ko neɗɗo battude haqqille muɗum e Piindi TV hunde noon so mahama wiyama Piindi ɗum koko jibinta tan Piindi jibini jaam wortolaɓe ɓe noddodiri ɓe mbaɗi batu mawɗo wortolaɓe ɓe wiɓe onon kam ko jiimi ko on jii ɗum wortolaɓe heddiɓe mbi holko jiiɗa o yimi cukalel gar ngel ɗo joni joni ngel nana faa e dow meɗen eɗen gonɗo duuɓi nogas kamɓe fof ɓe mbi wallahi min jii moɗo wortolaɓe o joni holno mbatten o pewjonen mo feere so wona ɗum oɗo lamɗo so may kanko lamtoto lamɗo ngo feet ɓe mbi tawe mo muɗani mbaren mo ɓe mbi ɗaccena o ayno yiya tawmo ladde mbaren mo eɓe pewde no feewi ha hunde juuti tan mawɗo wortolaɓe ɓe mbi wiɓe bandiraɓe feere de wona kosam konnen fende feere wona juɗɗu kono waklite lamɗo o ko jahowo mission lebbi tati mbadde moye debbo lamɗo cukalel ngel so woodi koɓe mbaddi janggo jam so woodi kewi hakkude mabɓe so lamɗo arti waramo feere wonde ala ɓe mbi a haali gonga o lamɗo way jade beeɗe ngel cukalel ni so woodi kewi hakkude mabɓe ha woodi ko joli nodde debbo lamɗo ɓe noddi debbo lamɗo ɗo hay goto tawaka sowona kamɓe tan wortolaɓe ɓe o jooɗe hakkude mabɓe o jam noddirɗomi wa jam kay min noddirma jam kay min noddirma oɗo lamɗo mo gandanɗa hoorema ƴetti cukalel ngel faye dow koye amen min jiiɗi manade no pewjanamo woda no mbaɗɗum so tawi lamɗo ari janggo jaam waram o wiyoma salo ha ɓooy seeɗa o jaaɓi lamɗo feɗɗi felliti yaade ene ɗanno o noddi cukalel ngel wimo nam ko mbiɗa lamɗo o mbaɗa yaha mission lebbi tati guino ko ɗaccudemo suudam ndu lamɗo fini subaka ƴeewi ɗon beede eɗe tongo ma el dibboli haaɓi ɗum tati tati kedderede wota sofa soka woni muudi jeetate hamdar o jooɓi rendulaki mi alif lam min zatikal kitabe ala reɓe fiha en pawɗo juuɗe men Abuu Joob en pawɗo juuɗe meɗen ma jokkite jokkite so Allah o jaaɓi